Aissatou Ly. fulde yewtere coftal ɓalli men on calminama on juurama ko weltare noon artude addande on yewtere moon alet hannde toɓɓe ɗe jowi ko e haala ballon rekkangue ɗo e afrique ko altini janggo ɓurɓe ñeñɗude e banggue fijo ballon afrique dokkete e DCW ɗum waɗan to Marrakech to Maroc fettoɓe joyo kirodirta gam hebde ballon rekkangue ndi mamin gar hen joni ko wona ɗum tedduɓe mamin kal haala Pape Thiaw eltowo Sénégal o tengtinama e jonde makko yeeso diɗɗal ngal haade ɗum noon mamin puɗɗoro joni haala kawguel fuku cenglel ɗum woni basket rewɓe baɗowo ɗo e Dakar nini rew Women's Basketball League Africa ko hande woni timmode kawguel ngel mamin jokkodir joni e gollidiɗo men Ibrahima Niang wonani en toon tedduɓe ko ɗum woni mbadi yewtere nde ɗum noon bisimilla. Bismillah min calmini heɓɓe karallagal ngal ko adi fofof Sara Doumbouya e Thioro Ngom ɓe beltanama min jewti kadi duusoɓe men e yewtere nde hay heɗotoɓe o gowɗen noon yaadude e yewtere nde ko ceerno Arouna Déme Seydi Déme a salminama. Aissatou a salminama en beltinema e yittudema fo mboɗo sikki a foftimo no fewi hay foftaki jeeno mbiɗa yiiɗi ruttade anne a salminama. A salmitama juurama yewnama no fewi wallay komin ɓuuri Yoro Mangara kañumne ene sengorde nde morade haalirde Paris to studio Paris Seydi Mangara anne a bismama a weltanama. Allo Yoro e wadde min cuwa hebde Yoro wadde mamin eto hebdemo saabu kankone jiyan e makko e yewtere nde ene jiiɗa sanne ko adi noon eɗen gara e fuko koyngel kalen haala basket club aji rewɓe dilloɓe e fuko cenglel ɓami guila yontere ƴaɓɓine nde kawguel ɗo e Dakar ko hande noon woni sakkitorde nde ngel kawguel Women's Basket League Africa ɗo e yamɗe seeɗe e ɗiɗɗal Al Ahli mo Égypte ma fottu e Ferroviario mo Mozambique mbiɗa sikki ko noon di oɗo Arouna eyyi ko noon Ferroviario mo fottu eyo en payat dinguiral Marius Ndiaye mi anda so tawi kanko Ibrahima Niang omo heeɗo Thioro e mbiɗa yiiɗi dokkami Ibrahima Niang matew moon e ɓoggol ngol Ibrahima Niang kañum ne heɓaki eywa wadde en garat e jonde tataɓere nde koye ɗum woni e fijede oɗo saaha mbeɗa sikki tan eɗen ndewintuno ɓe jeehino ha prolongation mi anda so tawi gasi walla gasani ne heddi minitel ne fawi seeɗa kono ham jaggui to tolniɗen ɗo PR mo Rwanda ardi kamɓe nen capanɗe jeenayyi ville de Dakar dañ capanɗe jeetati ne heddi noon minute genno walla minute basket kam ne heewi minute basket minute genno walla noon toɓɓe jeego mona haydara e minute genno walla e basket ewa en tawi Ibrahima Niang omon e ɓoggol ngol Niang a salminama. Ibrahima mbeɗen nanma ga henne direct o kay fuɗɗima. Aissatou Ly. Naam Ibrahima a salminama. A salminama no fewi. Eyyi mi salmitima Ibrahima no nanirtumami ni fewani mate aɗa wawi woɗɗade seeɗe dinguiral ngal min mbawa nandemo ha feewa jiɗnomi ko gartanamin e kawdiral gongal e wadde oɗo saaha hakkude AS Ville de Dakar e no ɓe neddirtano kadi voilà APR Rwanda Niang eyi Aissatou meɗen allo meɗen nanma no fewi eyo tigui rigui jiɗmi tan ko garta e kawdiral ngal ɗum woni kawdiral baɗogal hakkude AS Ville mo Dakar e APR Rwanda holno ɗum sakitori. eyyi joni gasani taw ne heddi noon silmere pawre seede haɗo arde tan APR mo Rwanda kañum ardi e toɓɓe 94 AS Ville de Dakar dañi noon toɓɓe 90
kamɓe ɗiɗo noon ɓe poodondirto ko darnde tataɓere nde sabu noon hanki kamɓe fof koɓe foolaaɓe e ɗiɗaɓal timmal e kawgel basket ka ligue tawa noon ko rewɓe anndu tan so tawii noon jonde darnde tataɓere nde gasi ma won noon timmal e hakkunde Al Ahly mo Égypte e Maputo mo Mozambique Al Ahly noon ko darnde mawnde wonne wadde e kawgel ngel sabu noon gila nde fuɗɗi haa jooni hay gooto heɓaani makko polgu kono noon Maputo e hoore makko kañum yaltini APR mo Rwanda hanki aɗa anndi noon kawgel ngel wonata hannde ko darnde mawnde hakkunde Al Ahly Égypte e Maputo mo Rwanda kawral ngal noon gasaani taw e ere nde hakkunde noon ASC Ville de Dakar e APR mo Rwanda kono noon APR mo Rwanda addi toɓɓe ɗiɗi Aissatou eywa a jarama Ibrahima Niama min ndewino ngal kawdiral hakkunde ɓe ɗiɗo AS Ville mo Dakar mo ganduɗa ko kañum Al Ahly fooli hanki kawdiral mabɓe waɗi hanki ɗo noon silmaji seeɗe walla mbiyen tan yamɗeji seeɗe ma timmal ngal wata hakkunde holi ɓen kadi Dieynaba mo Égypte yo e Ferrovia Ibrahima Niawi Maputo mo Mozambique eywa mbeɗa yiiɗi gaddon jiyanɗe mon hakkunde ɓe ɗiɗo o wi Al Ahly hikka ari darde molnade waɗi golle payidinɗe kono hande Ferroviaria o mo Mozambique kadi wona diɗɗal tokosal sabu sen daari kañum hande ko e tarik ko waɗi e banggue Foukoutiengel heeɓi laaɓi ɗiɗi desewal kawgel ngel ɓe goni e wadde Arouna ko an gadotto kamɓe ɗiɗo ham ɓuuri darade yiya ho min ham kewdi hen min tawi ham e stade gila dimanche jawtuɗo e to hen ha heewi hen mi won hen ndi jiimi jani toon to Maris Ndiaye kono en jiimi ho toɓe tolni hande ɗo hol fodde lawol tan rewi Al Ahly noon ɓuuri hen darade équipe halima jiiɗa on waɗi sénégalais en ndiɗo nan toon en jii kayto ɓe tamini hanki AS Dakar eɓen gaddi Sénégal yeeɓi ha fijoɓe mum jeehi diɗɗe goɗɗe ne ha waɗa andi waɗa yimɓe liggoto tan hoɗo liggey nawma toon kalis tan joɓeta jaaha kono noon ene poti rentade ferroviaire mo Maputo saabu ko yiya ho équipe mo ganduɗa wiite waɗe complet kala ɗo jagguɗa tan eɓe jogui hen moƴƴi gonga ni Al Ahly ne jogui équipe moƴƴo ne jogui américaine en foof nan beyde équipe men kono ferroviaire o mbaɗo hen ana wala kosa min tam ne jiiromi ɗum ni on ñande dogi no wirete ni ɓe mbewata jaggude kono noon hamma won fijirde welde jogori wonde hakkunde kipaji ɗi ganduɗa ho pari ho dari no moƴƴi te hay yiya ho woni gueɗe futti kamɓe tan gonɓe poola heddiɓe fof kawdi hayso Al Ahly ayi fooli laabi ɗiɗi Ville de Dakar no yahorino ni hanki Ville de Dakar yalta artino ha tolne mum kono caggal ɗum tan kawdiral mabɓe ngal wulino sanne Dieynaba sen garti kawdiral hanki ni en ji won ko teska hen wonko waɗi won wiiɓe supporter woni hellanoɓe jingganoɓe diɗɗal ngal mbaɗi gueɗe cofɗe seeɗe ne berlo burelaji e ko nandi hen on kaalino ɗum e yewtere mon sakkitiɗe jingganoɓe hen sa ɓe jogo hen jikkuji ɗi ganduɗa yooɗani kadi e wonde e Sénégal mate ɗum ɗon hande FIBA jogorani ƴettude hen pellité jukkoje e dow Sénégal holno jiruɗa ɗum an yoɗani saabu enen ko ɓoyani goto eɗen gummi to banggue fukkoyguel caɗele mbaɗino ɗo en hayso woni hewɓe takki kippu garnoɗo kono noon yoɗani kañum par ce que mbeɗa sikki FIBA ɓuuri jogade no wiyete ni rigue kañum ɓuuri kam wawde ƴettude yoga e pellite sa waddi ɗum e ko wayno kafe ko nandi hen saabu ko basket heewani wone caɗele ɗeɗon teske hen kala saaha peeje ne keewi ƴettede walla kuuɗe ne keewi yande wadde on ko ganduɗa yoɗani sa woni ɗum ɗo wona kippu tan ari ko ka baɗɗo organisé ɗum ɗo ko an bismi wadde wonko ganduɗa yoɗani ene waɗe sat saabu waɗa koye nder wuuro waɗira ɗo ko ha yimɓe foof mbawa arde Ville de Dakar daña supporter uji kono waɗira kañum supporter uji o bonnu pottitɗe wadde noon Sénégal ko waynini so waɗi heewi jaggede he waɗoɓe noon ɓe wona sportif en supporter uji basket kono ɗo supporter basket gonga e gonga
yahata e stade no waɗani hen te saha noon ɓe mbaɗi dirigeant ji maɓɓe yimɓe wonɓe keɓɓe maɓɓe daari mbiɓe ɓe goppu ɓe jaɓani sawi maɓɓe gonduno tan bon aɗa andi passion sa ari tan eyyi kono mboɗo sikki dumo ham gasi hol Paul APR fooli 96 94 toppedi APR fooli wadde ville de Dakar mo Dakar jam battingol wona ko capanɗe jeenayyi capanɗe jeegom ɓeyde capanɗe jeenayyi e nayyi ewa hikka Sénégal addi ɗiɗi Jeanne d'Arc kañum haaɗi ko quart de finale naybal timmal AS Ville de Dakar kañum ne eɗe ɗaminano yaha ha timmal yahani timmal kadi jonde tatoɓere ɗemin ɗamininode hande APR Rwanda ƴetti ɗum mate ɗon nimse walle tan caɗele ngala ɗon seeɗa en a limi ɗo joni ɗiɗo ɓe ganduɗa ene Al Ahli kañumen ko Sénégal naɓe ene pija toon mataw mi anda holko woni caɗele ɗe mate ko Sénégal naɓe ɓe joɓani ɓe haɗa ɓe keddo ɗo en sabu mbiɗa sikki Madjiguène Sène kanko ko AS ville mo Dakar ni o wonno ɗo fijanno wona mboɗo sikki wona wasde yobde nde aɗa andi jour professionnel am carrière mum ɓuuri nawdude yeeso ɗum noon addi ha wayni henne kamɓe ɓe jeehi ɓe jiiloyima banggue goɗɗo hoɓe dañi kanko omo wano wonde Espagne kanko Madjiguène kono haɗani wohi en jii hadi Sénégal e hoore mum wonɓe artiri ɗum ɓe mbojen fof garti wonɓe équipe nationale no gadda pour aɗa andi réglement ma no rokkuma e pijal bangal ni gadda yimɓe nayo ɓe jiiya hay leydi ma gaddoya ɗumen banggue goɗɗo eyyi ɗum waɗi keɓaji mawdi hande sa yi Allah haali tolnima ɗo wona wonde basket banggue rewɓe Égypte tolni ɗo so tawi tan hay équipe aji mawdi rewɓe ɗi équipe nationale uji no wirete ni Égypte de ko dañɗo doole eɓe jogui doole kono ɓe mbawani so bawgal no wiye hakkude Sénégal e Nigéria Angola hay Cameroun hen sahaju walla nodde hen walla Tunisie ɓen kewi limede hen Égypte no arani kono wona ala hewde doole de kay ko kaaliso ɓe coɗoya wawɓe ko wayno Didi Kanen ni a yi ɗum hanki no darori ni a he wari en hankini he sa woni Sénégalais haala ville de Dakar wari hanki ville de Dakar o omo jeeya hen saabu nde won pañe 3 points mo nani gartirdoɓe match tawi nen ka ɓe poolonoma presque ɗum noon hollira tan wonde sport hamalade jeeya te sportif en ɓe ne jeyata tan hoto jii koye men ɗo henne way hono football ni basket o e football o fof foti hen équipe aji nannuɗo hen e aduna e fof pour ɓe wawi fettude tan toon jahata e ville de Dakar wona ko battinigol ngol ko place joyoɓe matoɓe ɓe gummino ngol ɗo lawol nayoɓo ɓe jettuno joyoɓe gonnoɓe garti nayo hay sinno kam yimɓe beltaki en witta te ville de Dakar jabate équipe kesso wona ɓoyɗo hen no fewi sa yino wayno dik walla bob walla AS fonctionnaire no mbano hen aɗanno ni ville de Dakar équipe kesso e basket e joni tan gari e duuɓi sappo ɓattiɗiɗi gari ha tolniɗo henne ɗum noon no wawi jaggede wonde hay no wawi wade foof hay sinno sportivement ɓe jinnoho dañde ham gagnade ɓe gagnaki Sénégal laabi nayyi heɓno jabde pijirgal ngal ɗo ngol wattuno laabi 5 gadogol ngol nde waɗi nde gagnino nayyi dewɗi hen di Dakar Université Club reggudir laabi 3 ne gagno hikko noon mataw Allah foɗani eɓe gagno maro hikka Allah fodani tedduɓe ko ɗon guɗaten hello fukku cenglel ngel en payat hankadi noon e haala fukku koyngel Yoro Mangara omoni e ɓoggol ngol walla mbiyen omon toon to haalirde Paris RFI mo Paris a salminama Yoro Mangara a bismama yewtere nde jaafoɗa min fadnima ko ɓooyi ala probléme mi salminima on mi juurima on ewa a salmitama Yoro sa yimi hokkima joni konngol ko haala fukko koye ngel kaalaten haala ballon te kangue no Afrique mbuñaari ndi rokkete ɓurɓe ñeñɗude e banggue fukko koye ngel joyi noon kirodirta hikka e nde ballon te kangue Rowan Williams mo Afrique du Sud, Simon Adingra Côte d'Ivoire, Achraf Hakimi Maroc, Cheikhou Guirassy Guinée et Ademola Lookman mo Nigéria holi ɓen holi e maɓɓe lomtoto Victor Osimhen ɓi Nigéria o ko adi mbeɗe arta e ma Yoro min dokkat Mamadou Dionga Siba waɗani en jantore keɗoɗen mo garten mo be eɓe fijoɓe joɓo hino wawi hoolade wonno Rowan Williams ko o ayna loggi yettekodal Mamelodi Sundowns Sud Afrique najo
fuulinnoɗo sud afrique desewal timmal tosokal kan feƴƴuɗo simon adengra fijowo ngal diɗɗal brighton mo be hino manitingal timmal kan sabu ko adengra waɗuno okkande ɗiɗi ha Côte d'Ivoire towni desewal ngal wota goto yeggitu Achraf Hakimi o Maroc najo fijanowo Paris Saint-Germain sabu o naɓuno desewal championnat ligue 1 française coupe de la ligue e ko Maroc wonno diɗɗal tataɓal e kawtal jeux olympique kono ɗuuɗuɓe hino wolde fi Serhou Guirassy sabu o ɓiɗɗo Guinée waɗuno hitande manitande caggal o loggude laabiji 27 e nder foltere 27 himo tawa e naɓuɓe Stuttgart Ligue des champions hikka en sakkitora Ademola Lookman ko o ɓiɗɗo Nigéria woni mo ɗuuɗuɓe toɗɗi ko ɓuratamo wallude ko ngal desewal Europa League ngal o okki Atlanta Bergame caggal o naadude kanko tun loggi tati ko timmal ko janggo andoto ko homboye ɓe joɓo lontoto Victor Osimhen. jarama Mamadou Dionga Siba o limani men joyoɓe o haali kadi kañumen fof ko mbaɗi mi anda kanko Dionga holmo ɓuuri nanngude mbeɗe andi o sakkitori ko Lookman sa rentaki kanko noon hande guinenaɓe ɓe fiyamo mbeɗe andi tan sa rentaki ko on hakkille makko ɓuuri nanngude kono min kam ɓurmi nanngude ko Guirassy Yoro Mangara sa daari statistique makko kanko ne o waɗi golle mawɗe hayso Guinée yahani kan haɗata o waɗi ko mawni mi yeeɓi noon yewtere nde mbaɗuɗa e Ani Gasnier aɗa andi eyyi hay mino sume so tawno ko min tottirtuno ko kanko tottata kanko ɓurmi yeɗande ko yeɗanede noon ko hunde e ɗum ɗo football kono goɗɗum ɗum woni ko hande saɗa ndaara ko wiyete ko CAF woni fedde mawde ganduɗa kañum jogui kala ko faye lato bal ko Afrique kañum koko jogui ko wiyete kange mum ko Coupe d'Afrique kañum yeeyata neɗɗo so ari eko ganduɗa kañum ɓuuri mawnude eko joguiɗa yeehi hen ha final marki bituji tati e nder équipe mum yeehi ha final marki bituji tati e nder final o ƴetti coupe o ɓaade darete ko gila lewru janvier ha décembre holon ɓuuri wadde ko mawni e nder équipe mum national e nder to fettata ɗo e Europe Guirassy ɓe mbi marki bituji 27 e matchuji 27 ɗi o fetti ɗum ko gonga mais no ari ko wiyete Coupe d'Afrique ko ganduɗa woni kange football men o fettani ɓaade ko gañinoɗo ɗum ɗon noon ma ustanmo poñji kewɗi ɓaade ko Lookman waɗi ko hande o saɓe ƴetti ballon d'or ɓe totti Guirassy ɓe tottani Lookman way kono ɓe mbiyata ko Coupe d'Afrique wona haydara te hande o kaf noon yeyata ko soɓe ƴetti ballon re kanke ɗe ɓe ɗokki ɗum Lookman ɓe goppi Guirassy yaro ko wanno ballon d'or Europe ko watta ɗo ene hakkude Vinicius e Rodri e aɗa andi hande hokkirta ballon d'or Europe ɗo ko équipe baɗo ko leyɗele Europe ɓe mbi ƴettiɗo Coupe d'Europe ƴetti meilleur joueur Coupe d'Europe ne dagui o ƴetta ko wiyete ballon d'or wonno Rodri hande kadi ɓaade hande sen mbino Lookman jooɗi ko premier tour Coupe d'Afrique walla yahani ha woɗɗi hen hay sino ɓe jeehi mbeɗe sikki ɓe jeehi ha timmal Nigéria kono haɗani ɓe jeehi ha final matchuji mawɗi ɗi contre Cameroun ɗiɗon fof ko kanko mat ko Adingra hokke he saabu kanko woni ɓi Côte d'Ivoire ko mais eyyi kanko ƴetti Coupe d'Afrique kanko ƴetti Coupe d'Afrique mais sa daari équipe Côte d'Ivoire o ha no yeehi ha no demi final a yani hen Adingra no feewi matchuji gaɗanɗi ni o fettano koye ban o jooɗino so tawino o waɗi Coupe d'Afrique mawɗo ne hani o ƴetta mais baɗɗo Coupe d'Afrique mawɗo yeehi ha eko mawni kadi e club mum ko Ademola Lookman hande ne dagui wiyeyi yo ƴettu hande sa daari Guinée yahani Coupe d'Afrique Guinée aɗata kanko Guirassy nde o ari e kawodire éliminatoire kan o loggi jeegom walla mais koye matchuji ɗiɗi tati cakkitiɗi ɗi ko matchuji ɗiɗi cakkitiɗi ko Allah waɗi tan ko omo heɓno barmande seeɗa Arouna mate an aɗa yaadi aɗa rendi miijo e ko Yoro Mangara haali ɗo e ko an yende ma mate Guirassy handani ballon kangen omo handi hen kono ham so tawi sartiji kaf darnidi tan rewi ɓeydani hen haydara ustani haydara o heɓata ɗum o heɓata
so tawi ndewni tan wadde de ma yakar kewɗo pawa jikke kewɗo pawa e makko enen ɓuranno en ho heɓa ha tegi Guinée bonni ɓe puɗɗima hakkude Guinée Sénégal pour reparodirde hakkude ndimi Guinée bonni min hakkude Guinée Sénégal pour reparodirde Sénégal e Nigéria sénégalais sono fara type fotantuno hande sene jinggano fottantuno fottanta bandiraɓe men fulɓe Guinée haɓe fontanten kono ham so tawi tan lawol rewna o haali exemple mo tottiri Europe o aɗa andi pelle paɗoje he waynide sana mbaɗa toujours gardinta kañumen he jeeyi ho ɗum kennata hoore wadde kafne sono lawol ne kaf kañum ɓaari ko ɗo e Afrique kañum ne ardinta ko jeeyi ho duuɓi ɗiɗi fof ɓe mbaɗa sanno hitande de coupe d' Afrique alano mboɗo sikki girasi gañoto saabu ho nanni ho ɓuuri hewde kono noon hay sa jetti ho waɗa ga e nder Afrique a yalti Afrique a yeehi ho mbaɗe leyɗele euro tubahoɓe girasi nanni he heewi gonga ni ballon d'or récompense individuel manam neɗɗo tottete wona équipe kono ham so bangeji sa jetti trophée ji kuɓuji ɓe gañi Lukman gañi kañum Atlanta on sa yi caggal leydi Achraf Hakimi wadde sa yi caggal leydi Achraf Hakimi wadde matta ɗum kañum fattanma mi yettini mi haalanma mbimami ɓe gardinto ho waɗa e ɓe gartinto ho waɗa e nder maɓɓe ho gandon he man a haali haala Atlanta kay wona ala aɗa andi ha ɓiɗo o nani nogasi jeetati girasi nani ɗi foof ha Allemagne Europe e équipe mum o wonno Europe équipe makko nde ari éliminatoire joni noon sa yalti e nder ha waɗa e nder Afrique monen fof waɗi kamɓe tato fof walla kamɓe joyo hoɓe mbaɗi ga ho alay saago noon dowe pondirteɗo ardina hoɓe mbaɗi ga e nder Afrique ko rewi hen o koɓe mbaɗi toɓe goni to to Europe to équipe aji ɓe goni e petteɗi hoɗum goni lawol diɗaɓo ngo lawol gaɗangol ngol ha Afrique lawol diɗaɓo ngol toon lawol diɗaɓo ngol jewte ha gañida ho dañda to wayno rayama dañda Lukman kañum dañi Europa League te nden final o nani tati fagde Atlanta gañade nde girasi gaña hay coupe goto sa itti Achraf Hakimi gagné coupe de France gagné championnat France gagné hadi médaille d'or Jeux olympiques kono ɗum arta ha caggal ho waɗi ga e Afrique o saabu Maroc waɗi ɗo hen ho moƴƴi e Afrique kono haɗa hi gagna hi kubo yahani final yano final adingra e Lukman kañumen tiɗo tan saɗa jewro ɗon ɗum noon woni ho mbimami ho tan sartiri Afrique ɓe darniri ɓe gardini yeesodi waɗi favori waɗat favori o noon ho Lukman wonta Guinée bonni jeeno an sernoɓe ɓe mbi tan ko grâce kañum kam heeda tan ko caggal Lukman min kay aron gilnano hen min goni ko ɗum kam ko grâce ɗum min ni Lukman mo mbiyata ko tata o mbannomi moni par ce que min nde gaddi caggal nde ƴettumi grâce nde gaddumi ko Achraf Hakimi on ɗon ɓaade ko kaf ko hoore muɗum min kam jaggumi ko neɗɗo woni individuel kam neɗɗo kañum tan ko waɗi ko foti ardinede ha para nde goɗɗum ɗum fuɗɗo arde woni collectif kaf jeeyi ardinta mbatta tan goto kono e jeeyi ho yo Allah hokku hunde girasi yo Allah hokku hunde girasi Allah wawi girasi heɓa de sama ma won partange mawde wonande min waktu o ɗeɗɗi min koye emin jiiɗi haalde haala Sénégal Pape Thiaw tengtinama e jonde mum eltowo diɗɗal Sénégal ɗum noon mataw betti bettani walla bettani fedde tammide fukko koyngel Sénégal ene fonno wadde no ɓe mbiyata ni appel à candidature waɗaka kanko wonno ɗo tan ɓe ngari ɓe jokki mbi kanko nooti critère uji ɗi pawnodi aɗa nde ɗum ɗon ni kalatmi koye pullo Fouta comme ça fulɓe Fouta Guinée ɓe ganda ko kamɓe gonanmi quoi iɗande koye hay goto habbano ko ni Pape Thiaw hay goto habbano koye mo ɓe yiɗa yaltinde mbuuɗi ɓeyni ko kanko woni ɗo yoɓe ƴettumo ɓayti heddiɓe so ɓe noddiɓe ko maɓɓe yoɓo kalis ɗuɗuɗo te kamɓe ɓinni ɓe alaka kadi joni ko Pape Thiaw to woni ɗo wadde an hande koɓe mbi yo Pape Thiaw wat ko fof mate omo wawi timminde ɗum gonga noon o walli Sénégal yaade kan garowo kono mate ɗum firti tan ƴettude min goy mi meeɗa yiide ɓe signina neɗɗo innama ko ma o ƴetto coupe ko wayno coupe d' Afrique mi meeɗa yiide ko wayno et puis ko lebbi 17 tum ɓe jonnimo fiyonno ɓe jonnanimo ko ɓuuri ɗum jorete ndaaren joni so tawi mo wawi Aron holko woni konngol ma hen gaside min ham somboɗo suɓotnoma mi suɓa goɗɗo ɓurɗo on mi wino ɗum ɗon en kaldino to hen kala mboɗo sikki mo ɓurno jogade
dayo joga tottede ɗum woni Oumar Daf caggal ɗum noon aɗa andi fulɓe Fouta ɓe ine weri ndi ne metti ko kore ɗiɗi ɓayde ko horde wotere noon sa joguiɗo kaalis o yiɗa yaltinde kaalis kamɓe alay saago ɓe ƴetta ko fote e doole maɓɓe o tan addi Pape Thiaw eɗen jahori noon liggey mo namdam way waddu on jettama heɗugol wollobol min jetti hoɓɓe men tedduɓe ha alet arore e toɓɓe goɗɗe